An faalno de yawde Sénégal hari. Tawi noon a weernay lan ko ma. Tawi mi alaa toon hay gooto mo mi jippora ko mum. Mi anndaa toon hay gooto. Ɓen faamude faalɗa. Étage o mi yiyay mo. Étage on. Ko mi luwata ɗon, naa ɗo faamondirten, ɗo en faamondira ɗo. Fii Allah wata yaw. Mi yahay. Mi ɗaɓɓay suudu ndu. Mi inni mo mi wonta ko baraku ɗo. Mi yahay. Kon Fatima, fii Allah wata bonnu yangine nangi. Ta yaw fii Allah. Fatima. Fatima. Haa mi ronka yaade. Fatima. Allo, LG. Mi hewti ko wiɗa ɗon goy. Eyi, mi cippike ko taxi. Kono wona yaane ɓude la wonde e bagage. Awa, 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 en jooni. Awa. Ça va? Ça va. A hewti e jam? Jam. Na ala toon? Jam. Ah, bibi. Ça va? Ça va, oui. Tu es en forme? Eh, c'est bien. A marani lan? Eh, marani ma. Mi abbike ma haa mi ronki. Neeɓi ko mi tippi ko taxi. C'est que mi neeɓi to tun seeɗa quoi. May, may ka suudu, may. Voilà, chérie. C'est chéri. Welti ko, a welti moƴƴa. Baba, accu ko wonɗa ko. Ah. Ko wonɗa ko. Ari kama, kama, chéri. A iwi kama, a hewti kama. Ok. Ayi kam mi won ɗon ka. Eh, mi yiɗo, mi yiɗo moƴƴa noon. Mi weltike moƴƴa, chéri. Mais ko mi ɓuri weltaade. Si a weltike tun, mi haray mi weltike pressé. Depuis nodduɗaa mi, chéri, miɗo anndi way, miɗo calcule ma, miɗo kawa ka. Mais ko mi ɓuri calcule, il faut heɓa ko wela e ma kon. Mais. Vraiment. Oh, ɗo weli lan moƴƴa noon. Kono ɗon hoɗi ko towi. Mi ƴawi haa mi ronki. Eh, chéri, ɗo no foti, ha? Kono noon ɗa labaje quand même. Kono kam ɓuri. Eh, kala ko ni woni rayno. Félicitations quoi. Wallahi, ko min ɓurma weltanaade. Ay, ɓay mi haaliri tun paga e lan sikkude accepta. Kalan kadi ko ma ɗo a wernata lan ay. No ɗo weli lan few. Kono noon mi ƴawi haa mi ronki. Ɗo moɗi ko towi de. Jaka ko ala ba. Ne. Ye, ye kam ɓuri lan. A wiyay jinna. Nene. En ala toon. Awa. Alhamdulillah, ko jam tun. Ah, nene, haray ko haalangol on ɗo ɓeyngu an. Ka tigi tigi o dogi lan o yehi. Mi accita mo, nene, mi accita mo. Mi accita mo, alaa ko mi etaaki fii wata Fatima yaw, nene, mais o dogi lan o yehi. Min jooni noon, abbelan tun. Min e Fatima min immike min ari. Mi ari haa min hewti Dakar. Mi addi mo han ka suudu ka mi hoɗi ɗon. Min ni Fatima ko ɗo woni kama. Ko ɗum o heɓani lan nene. Ko innugol lan kanko on chambre ɗon welaali mo. Wo suudu ka mi hoɗi ɗon ndu welaali mo nene. Jooni noon min la yawno ñawloyi hay danki, danki la baaki mi addi mi joɗɗini ka suudu. Mi ɗumanni piiji ɗin fof, mi waɗi ko watte kon fof ka chambre, mi complète fof. Kanko wo fii o tawi wonaa e étage mi woni, ko fii ɗum ɗon o waata wonde ka suudu ɗon. Wo kanko hari mo sigga min ko e étage mi loosi. Wo kanko wonta e suudu barakiiru. Min mo min ko ndun ɗo woni ɓe ruwan o. Jooni yo muño fof mum hay so wonta e ndun ɗon. Yo muño nde mi ɗaɓɓanoya mo suudu goo. Fatima ko wiilan wo o waawata. Ɗum ɗon fof mi wanno. Nene, alaa ko mi jeejaali Fatima. Mi jeejii mo, mi fesi e makko. Mi noddi hay kawtal an jeeji mo. Fatima jaɓaali nene, o immi o yehi. Awa. Allahumma amin. Amin. E hannde kay neeɓi camion araali ɗo de. Hannde dey depuis ka aden naɓuno bimbi quoi. Ɓayri ka ɗum heɓuno itta ɗum kooƴe nini haa jooni ɗen jooɗi. Min lan sikkude sa haray kamɓe ɓe hawtitino ɗo. Nanno ɓore jamma camion no ɗumannaade. Mi juulu rek. Subaka on mi juulu subaka rek. Ayi, ko ɗo mi wenni. Lanɗo ɓe ɗo min o hewtugol lanɗo min ma ko ɗo mi fotti ɗo kilanje on kam naɓanno ɗon haa jooni. Wa jooni bagage heɓike. E ko korka. Korka kay no waali tun ta ko kundeyi. Ko uti. Hankadi. Allo? E korka. Ɗum no woniri an menen men dawino ga ɓori bimbi. An hay jooni immagol takko ko ndewi. Jon nananmo ɗon. A min mi haalnamo goɗɗum parce que an ɓori jooɗiɗa e o. A. An ga fijay woni. Minen ko to men woni soƴƴoyde ayɗa wiide ɗo ɓengu ma dogiima, ɓengu ma dogi. O doga o yawanto, kere ko vol o jogi. Ha? Ana sikkude ko vol o jogi, ay o dogi. Ɗum e feere jombunoɗaa mo, a soodanno mo ɗon safari o ardu ɗon e mum. Janti korka ko woni wiide, wo madan on no dogi mo. Korka sala ko wonɗa wadde ɗon kon. E to feebara fewa fep, minen min habbi ma ko place nan. Hannde o faalaaka yaade. 14h00 ko ton kadi soƴƴoyten. Ɗum wona ya neeɓi nan. A ƴettiri ɗum sérieuse de. Parce que ara a wowala haalande ɗum. Awa. Jooni alaa problème. Jooni si a ari, min mi landoto ɗum ɗon honno woniri quoi. Parce que mi tanƴinaaki Zéon ko no jogii problème de, mi sikkaali ɗum ɗon. Kono goɗɗo ta ndaaru ŋari kin. Ɗa waawi yiide ɗo hannde oto no dari ta moteur o moƴƴa. Ɗum no waawi wonde problème. Eyi, jooni alaa problème. Yeetimo eɗen arde. Jooni accu menen men ara ko suudu ton. Yeetomo eɗen arde. Ɓay Allah waɗi. So suuɗi madan o, yeeto min ka ley danki mi yahata, ko ton mi waalata. Yeetomo ɗum. Awa ɗo a nani? Voilà. Si tawi woni a waɗay meew woni. Wattanmo ɗon kadi. Si tawi woni a waɗay meew woni, wakkil. Menen meɗen yaade. Ok, alaa problème. Ko ɗum haalano? Eyi, wo ko madan on hino dogi mo. An a nani ɗum? O jomba ɗo. Kana o faalaaka, kana o faalaaka e yaw soƴƴe. O jomba ɗo hay heɓaali lebbi ɗiɗi. Oya doga mo. E, o faalaaka yo o mantanto e woni. So tawi noon boobo on no janɗi de, aray ɗum dankagol ɗum no metti fii de. Sabu a yii korka ka, a yii reedu makko no ta sikku kadi aray ley ton. Faamaali de. Bari, yo wattan hilla yo. Ɓernde makko nde yo ɗumanno nde quoi. Alaa problème. Ko yiɗi noon ko jiwun kon. Ay reedu makko ndun ka. Ko jooni noon haray ko goɗɗum woni feƴƴude ton. O maa mi noddita mo, na yo ɓaaru ndu reedu makko e oya. O sikka haray abbo mi tawa e mo ko suudu. Jooni noon no watten, yahata ko suudu. Ɓay golle boni hannde, bona few kisa hooten ko suudu. Min ko ɗum ɗo mi ɗo depuis weeti on tigi ɓaale e huunde kay. Yeyen fowtoɗen ton mbaren seeɗa. On anndi ko on ɗum? Min fii ɗo gayni lan mettitude. Ni mi faala yawde miidoya e courtier jon. O walla en heɓen suudu nokku goo. Hi? Kala ɗen fof no buusi. Ha, yanni min mi ƴettata ɗum. Min mi mara avance kam mi yalta ɗo ñande o ñande nani. Mi mbaandi ko lebbi tati, lebbi tati Sénégal ɗo ɓe landorta avance. Mi wala ɗum. Si a tawi a wonta ɗo ɗaɓɓu ka yaha. Mi iwata ɗo galle ɗo. Hannde kadi ka itti en kinjeeji kadi ko fii ɗum ɗo. Mi wawata ɗum ɗo few, mi ƴettantama ɗum ɗo few. Yalta hollitole naata ɗiɗo. Mi wawata ɗum ɗo few. Ñande o ñande waktu. Jarama nene. Assalamu aleykum. Ɗay jam. Jarama boko. Joɗɗo men. Ɗay jam. A taw meɗen diskita ɗo. Golle ɗe. O jooɗi ɗon lami. Acce, acce, fi Allah. E golle ɗe no yaade seeɗa. Jam pitaade Birama. Yimɓe ɗen umponire. Jooni bappa ɗo na ko ɗum anni. Ɓeyngu ma e moye jam. Wala ko fii makko tigi woni ko addi lan. O ƴetti reedu. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Fii yeeso noon, so sifa ɗum si yani, ko oo ɗoo aranta. Goɗɗo ɗoytataa ɓeyngu mum e labutaani. Neene maa no ɗoo. Ɗon kay ma. Eyo. Bappa. Ko kamɓe anndi piiji ɗin no yaarata no. Bappa. Maa ɗum. Ɓeyngu an yehi bimbi ɗoo. Ɓeyngu an o yehi, o dogi lan, o yehi bimbi ɗoo. Ko hiroyagol siɓɓe makko ɓen o yehi. O dogi lan, bappa, wo min wondataa, min waawataa wondude menen ɗiɗo. Hee. Korka, hey, ko an accuta fijiran, accuta fijiran. Ɓiɗɗo goɗɗo on, an a waawanay lan yewtugol lan ɗum ka tumbere suudu an ɗo hakkunde ma e Allah. Ɗum no marsa. Bappa, mi jomboyi mo, mi itti mo Lagine, mi addi mo haa o hewti Dakar ɗo. Mi addi mo haa min hewti ka suudu ka mi hoɗi mo ɗon, ka mi hoɗi ɗon, mi inni mo ko ɗo. Ko honɗum o heɓani lan? Wo kanko waawataa wonde e ndun suudu ka o tawi lan ɗo. Wo kanko mo sikkude min ko étage mi hoɗi dow. He? E aduna. O no kirɗi. Hollu o goɗɗum nani. Hollu o goɗɗum o, ko bonki tu, ka yiɗa o kilotu, ka yiɗira mo o, bi o heɓa kanko ko o kilotu ɗo o wattoto. An hiɗa waawi ɗum, he ko an. Yandi, heɓeede e fulawa wonaa problème goy. Ko waɗugol 15 ans mum on fulawa ton, ko ɗum ɗon woni problème o ɗo non, ko ɓuri ɗum o waɗi ton. Ene, Korka. Ko yi jomboyta o jiwo a innumo ko Macky Sall woni bemma. Ko ɗum o wiimi. Ii nene, astahfirullah. Hi? Sa yehi a maɗɗinoyi mo fenaande o ari o tawi a faamini ko goonga, o ari o tawi ko fenaande o wonata. Sa faamini ɗa uurude hara ya pompaaki parfum boobo an, ɗum joɗɗintaa jiwo. A faamini ɗa yeeyude, hara ya udditata dambugal suudu. Hi? Sakko heɓa butiki. Ko ɗum? Ɗum marsata. Hi? Ko ɗum o woni e waɗde. Ko honɗum huuwuɗa? Nene, haa hannde mi fenanaali mo. Ko mi yewti mo kon fof, miɗo holli mo tun ko mi aadenjo mo alaa. Mi fenanaali mo haa hannde. So o ari ɗo kanko tawi Allahu akbar. Wawata wonde ko immo doga o yaha. O ko bonɗo ni o. E Korka, menen ta jiiɓo jiiɓa men nani. Fenaande ƴamay kono joɗɗinta. Merci. Hi? An a ronku no multira o jiwo. A ronku no jeejira o jiwo. A ronku no yeynira o jiwo. A ronku no jeejira o jiwo. An a sagata kenden ben seejo fayde janɗuɗo nder leydi se, e Korka, a jasini hoore ma. O, ko ni o wayi. Na Korka mi sutiɗo. Ko ni he, immi ɗaɓɓitana yalam. Lolu baabu. Mi annda on to yaari, bappa. Immo ɗaɓɓitana yalam. Bappa, mi annda on to yaari. Immo ɗaɓɓitana yalam oya. Tawi buttiɗe, immo ɗaɓɓitana yalam oya. Mi annda on to yaari, bappa. Wala kam mi joggitina mo. Mi jeeji mo, mi ronki wata o yahu. Hay kawta men ɗen ɗum jeeji mo wata o yahu, o immike o yehi, bappa. Immi ɗaɓɓitana yalam biro. Immo ɗaɓɓitana yalam oya. To metti honno? Aade yo sel ɗaɓɓo suudu. Non ko ɗaɓɓita. Jooɗi taw. Yandi menen e ono me waadi. O ko ni wayi. Men jeyda goy. Naam. Men jeyda few. Eyo. Mbiyarɗa ɗo na e ñeeñin ha wonduɗen ɗo. Alhamdulillahi. Ka. Yettude Allah. Ko ni koto an kadi waɗino. Ɓengu mum. Arano on go yawno. O mo yi'ata. O dey nanu, ko ni ko jikku ben makko on o jogi. Min non o ɗaɓɓitanoy lan ɓiɗɗo oya on. Ɗoytima ɗaɓɓitanoy lan ɓiɗɗo oya. A waray koye mon to. No yahu o, ɗum hoytama hunduko goy. Yaw ɗaɓɓitana, yaw wallama ɗaɓɓitanoy lan ɓiɗɗo oya o yandi. Acce yandi. Wota dongal ngal mi teena yo mi rondo ngal ko ɗo ɗum ɗo fappaari tawi en. Wota huwan ɗum. Kono kaka ɗuure an non no wonɗa jooɗaade. Aissa, hakkunde ma e Allah. O fof o bonni lan ɓernde. Na mere si mi jooɗike mi yalti ɗo, haa hannde mi yaltaali mi jooɗi ɗo, ɓuttani mi. Hiɗa arde walla lan fii cuuɗi. Oɗo kam na arde walla lan fii ɓeyngu makko yehi. Allah to yiiduto. Ko si ko mi bappa ma Allah to yiiduto. Mi yiyaali Korka bi weeti hannde. Min melle mi yiyaali mo hannde depuis weeti. Awa ɗum ɗo ko haaju nani. Ɗum ɗo kan no yurmi moƴƴa noon. Ɓaynayi on tigi fenu ɗum ɗo no yurmi de. Neene min Sarlan faala on haalande goɗɗum. Aw. Fii Korka. Aw. Ndaare o Asun doguɗo ɗo e hoore makko. Min ɗum ɗo no yurmude lan ni moƴƴa noon ɓayna mi fenu. Laanta. Min ko mi faala, so tawi woni on jaɓanay lan. O fende mo aɗo aran yoɓinaali mo luwaas. Ɓay min mo yurmude lan ni moƴƴa noon fewndo ɗo ɓayna mi fenan on. Miijo men woni gootum. Min kadi miɗo miijo o mois ɗo. Ndu lewru ɗo. Mi yoɓintaamo. A yii paykun kun, kun alaa e golloyde. O no naati e ndu suudu tun ombiti. Ka kun jiwum accunoomo ɗo dogi yahi. Ko ɗum woni golle makko ɗen boni fes. Billahi. Susi kun jiwum no nangi mo fewndo no bonni fii makko. Ɗum no yurmi ha. O jiwo kadi ndaari ko o waɗi o. Oya ƴetta ɗo mbuuɗi ko mari fop. E nayi mawɓe mum o yeeya ɗum fof, o waɗana o jiwo mariage, o ƴetta o adda mo ɗo. O yewta ma kanko sina étage o wonta, ayna o heɓida e étage. Ɗum ɗo labaaka de. Min ɗo ko mi faala ko mi waɗanan ko min ni on kon. Si Allah jaɓi ko ɗum mi watta. An a anndaa ɓe juuɓe haa jooni. Waɗanee lan ɗum ɗum fii Allah. Awa si Allah jaɓi ko ɗum mi waɗata. Konkon. Konkon. Oui. Konkon, no wayi? Wa. Bijou, ñalli e jam? Jam tun, ko fewndi? Ça va. Ñallal ngal? Alhamdulillah. Ok, so ƴaare a dandaala. Albarka ma wi. Yo Allah yoɓe ko ɓuri e moƴƴude. No walli ma e nder ndu suudu, ɗa waali tun, hiɗa miijo tun, hiɗa ƴetti miijo, ɗa ukke e nde hoore ma fii jiwo gooto. Yalti wo susi ko ɓernde ma fii Allah. Debbo na o tun. Si a jombi o a itti mo ka village, kanko o miijitaaki ɗum fof, ko waɗɗa kon fof, a addi mo ko saare ɗo, a joɗɗini mo ɗo. Kanko o dogii ma. An kadi yaltin susi e hoore ma. Debbo na kanko tun. Rewɓe no heewi ɗo tef. Kala mo faalɗa hannde a ƴettay ka jeune joni. Bijou. Yaltin miijo ko ɓernde ma. Ko dogi lan kon ɓurla mettude. Ko piiji waɗuɗi ɗin. Ɗatal ngal mi rewri ngal haa mariage on waɗi. So mi miijitike ɗum ɗon, ɗum ɗon muusay lan. Hannde ko nenan mi hersi. Ko nenan mi hersi hannde, hay noddugol ɓe hara miɗo hersi. Parce que miɗo anndi no mariage on feƴƴi. Kii danki ki yiyata kii. Ko sabu o waɗi haa mi ñawloyki ki kila naka yoɓeede. Kunte lewun, wallahi mi gaynaali yoɓude kun. Hay feccere makko ngon mi gaynaali yoɓude. Ɗum ɗon fof ko mooɓangol mo piiwoy ko yo faalete koy ka suudu, hara si o ari, o waaway kanko kadi wonde hara piiji gon ton o sunanaaki. Kanko o acca mi yango ko mi yangi kon fof, ara o inna lan kanko, suudu kam won ɗon o naati ɗon o sortori ɗo. Min ko biro am mi hersi hannde. Hannde ko biro am mi hersi. Biro am ni mi yiɗaa ɓe hay noddugol. Ah, ko ɗum noon selata, seno. Allah no to. Ko ɗum selata, kala ko waɗɗa. An ɓay tun a waɗi ɓernde laaɓunde, a ƴetti o ka village, a addi mo ɗo, a joɗɗini mo ɗo, o dogii ma. Selu mo. Rewɓe no heewi to ka saare ɗo, kala mo faalɗa ko on jombata. Selu mo. Yaltin ɓernde ma yon jiwo fii Allah. Hannde ko mo faalɗa o ƴettata. Yaltin ɓernde ma yon, min ko ɗum mi faala. Fii Allah. Ok. Gas. Jooni. Ma yawde mi looto. Mi ara mi ñaama mi yaha golle. Aɗa woni mi weltike buy, albarka. Jooni mi yehi. A yehi? Wonen seeɗa ka? Ah, accu mi yaha. Ok, bisous. Mi weltike buy na? Ok. Albarka ma buy. Merci. Yo Allah yoɓe ko ɓuri moƴƴude. Merci. Haray ko hewtini lan ka mon ga, ko fii Bijou mo mon. Souvent, nde miɗo yaha golle, mi yiyay mo, donc, ko jiwo ne'iiɗo. Donc, mi ndaari noon, mi tawi haray ma mi hewta ka mooɗon ga, parce que min e makko, no mi yiiri mo noon, haray hakkilan jaɓii mo. Min noon jooni mi hewtu ka mon ga, mi annda si tawi hawri on laaworaali konngol e okkol lan mo fii dewgal sunna e farilla. Parce que jikku makko on no mi yiiri mo noon, e no mi yiirata mo noon, no weli lan dal. Mi faami. Donc haray ko ɗum hewtini lan ga. Mi faalno ma arde ko ɓooyi. Kono temps on permettal lan. Kono huunde en sayɗa faalaande kadi na ya satano nde ha. Sa satanike nde ha, e vraiment laawoto ma. Mi faami. Donc haray ko ɗum waɗi min ni hannde yo mi waɗu tout possible, mi hewta ga, mi yiida e mon. Ɓay haray ko onon woni mawɓe makko ɓen, wooda ko yewtuduɗen. Haray ko ɗum hewtini lan ɗo. Oh. Mi nanii maako mon ngo. Naam. Onon e Bijou on yewti? Eyi, woodi ko min yewti, min e makko. Jooni ko ɗum sa courage lan haa yo mi hewtu ga, ara, mi ara yiide. Parce que min e makko woodi ko min nantondiri. Kono ɓay fof may mum laa kan kadi okkitirta hoore makko, o anndi ko ma haray mi ara mi yiida e mo. Kono min e makko on, min woodi ko min faamotiri e yewtere. Ay, o ni si mi ari mi yiide mawɓe makko ɓen, haray kanko on, kote makko, senngo makko, haray ella alaa, kono na kanko okkitirta hoore makko, ko mawɓe makko ɓen. Eyi, ko noon woni. Awa jooni? Naam. Min ella alaa. Ok. Ko on julɓe? Ko mi julɗo, eyi. Ah, mawɓe no ɗo? Mawɓe no ɗo, ɗiɓe ɗo. Ok. Gasi, min alaa problème. Awa. Min, si Allahu lanɗo jaɓi, ɓay tun on yewtidi e makko, o wii himo yiɗi on, min problème hay fus si alaa. Ɓurte yewtidugol e makko kadi, nani? Ella alaa. Eyi, si Allah jaɓi. Ella alaa. Jooni noon fof e mum haray, on yiltitoto taw. Baaba makko feƴƴini, kono no woodi ga duwaaɓe wonde yeeso fii makko. Eyi, jooni hara on yiltoto, haa si mi yewtidi e ɓen ɗon. Si Allah lanɗo jaɓi, nani? Ella alaa. Inchallah. Mi hokkay on si Allah jaɓi. Haray ɗo vraiment, haray miɗo yiɗi mo dal. Si tawi no woni, haray mo welalan quoi. Awa, awa, awa. On faami? Eyi. Ñande. Awa, awa. Eyi, noon ko soodon goro. Ɓay, on anndi rek. Soodon ɗo goro noon. Eyi, accee rek. Non, accee rek, non, ɗum na, accee rek. Ko ɗo, ko coggu goro ni. Non, accee rek. Yaafike, soobee, soobee. Ah, nenaji, on jaɓayno rek. O yaade. Ene, bijou sano yawno ka marché, on habbatanoo ko mo seeɗa. Ah, ka marché ne? Eyi. Ok, jooni, parce que la mari programme ji heewɗi ɗi mi doit kippugol fii mum ni. Jooni yaafe rek quoi, après mi aroye. Awa, awa. On tuma, inchallah. Ah, jooni so ari mi haalnay mo, on luttimo ɗo. Awa, awa. Eyi, on jaaraama buy. Ok, on jaaraama. Albarka.